jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dunde babadama nde kala min bismi monde kelle garande roɓe no jeyde talata capantati go lewru décembre 2024 ñalawma cakkitiɗo hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi bisimilla moon kelle gadande roɓindo jayndeji podortoɗen ko jayde gendire leydi Sénégal jayde le soleil ɓe garti koye on rapport mo 2023 tawi waɗi ɗum ko ITE yetti noon wonande cuuɗi gollorɗi e ngaalu leydi Sénégal e yiide jayde le soleil le secteur a bonne mine e yiide jayde le soleil ne wayno to banggue ɗum koɓe mbiyata revenu général to banggue wonande en koppareje ɗe ganduɗa koye umri koye ballal ngaalu leydi tawi noon koye ɗin cuuɗi gollorɗi ɓe kolliti wonande hande oɗo saaha nde abbi e temedde tati capanɗe jeetati piccal 3 milliards koppareje men franc CFA tawi ɗum ne kadi ɓeydi ne wayno ko ɓuuri temedere ɗiɗi piccal capanɗe jeegom e jeeɗiɗi milliards e koppareje men franc CFA ɗum ɗo noon ko hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi 2022 jayde le soleil arti hende rewmi quotidien ɓe garti koye caɗele taweteɗe oɗo compagnie Royal Air Maroc hakkude mum e gollidiɓe mum o saaha caɗele teskade hen ɗum saabi jayde rewmi quotidien holliti wonande ça vole bas entre les travailleurs et la compagnie ne jeewoytu jayde l'évidence ɓe garti koye kan haala ka ganduɗa yalti ɗi dumunnaji kala to banggue wonande galle président de l'Assemblée nationale kala toɗɗaɗo to foftoto wonande galle mum on galle biyaɗo wonde ko jeeyaɗo Abdou Mbow hani e Ousmane Sonko ko wayno garti hen o goto ɓe ganduɗa ko sirlidiɓe kam e conseiller ji on mo ganduɗa ko menɗoɗo wonde président de l'Assemblée nationale du Sénégal Moustapha Niass goto e conseiller ji mum arti e laɓɓinde wonande kan haala kono ɓe garti omo ganduɗa ko kanko tigui woni Malaw Sow arti noon e déclaration de politique générale mbo Ousmane Sonko kono kadi darade ha joni e artude e on projet nden eɓɓore se fidde ɗum kono kadi daranade kam e wadde défendre omo ganduɗa ko président de la république Macky Sall ƴeewo en jayde source a ɓe garti ko e indemnisation des victimes crée une vive polémique c'est les militants lande Pastef ɓen sukaɓe taweteɓe kan lande ha ɓuuri tengtude noon ɗen koppareji ittunoɗe gam dammorde yoga e ɓen ɓe ganduɗa ko lorinoɓe e to banggue wonande e seppoji bannoɗi e duuɓi ɓennuɗi ɗi haɗum addi caɗele ɓen kadi wayno to banggue wonande keeɓi gagnanɗe ha e yoga e on loruji kan haala to banggue wonande peccorɗen koppareji to banggue wasgol mum ladde saabi goto ɓe ganduɗa ko sukaɓe taweteɓe lande Pastef Job Taif ɓe kolliti ko kay tigui sudditi kan haala ɗum saabi ni ɗum addi to banggue wonande haala mawka woni ko yardata tawi ɗi dumunnaji kala yiide ni jayde source a kanko Job Taif so holliti Job Taif namdima omo ganduɗa ko Maymouna Dieye kam e Jean Baptiste Tine hay omo ganduɗa ko kanko tigui woni Cheikh Diba nde mbaɗata doggol noon noɓe lelniri ɗen golle no kalis o walla mbiyen ɗen koppareje peccira tawi abbi koye temedere e jeetati million jayde li quotidien ɓe garti koye affaire West African Energy Samuel Sarr lewru e bandum hande o ko woni suudu dumbirdu e yiide jayde li quotidien pourquoi cherche-t-on à liquider Samuel Sarr o sahol dariɓe gam tigui helde bibje kanko Samuel Sarr ɓe garti ni wonande on plainte mo ganduɗa ko hakkude civil kono hani oɗo saaha ɓurti juuɗe ɓe garti ni kanko ex DG mo West Africa Energy tawi omo rewira ko yetno ko noon ƴettude koppareje ɗe ganduɗa ko dendade kono noon ɓe garti e ɓen ɓe ganduɗa ko yimɓe makko dande dumbugol makko wona gueɗe dewɗe lawol kono kadi ɓe kolliti gueɗe baɗe dani beele ɗum kadi wonata hunde ganduɗa ana owna pittali kono kadi hulɓinde ɓen ɓe ganduɗa ko investisseur en yiɗɓe addude koppareje gollo e ɗo e nder leydi Sénégal jayde li quotidien arti hem jayde tribune ɓe garti ko e to banggue wonande haute cour de justice kam e pôle judiciaire ɗum ɗo kala de ko ɗum cuuɗi darɗaɗi gam tigui rewidade ɓen ɓe ganduɗa ko tumaɓe gollotonoɓe e laamu Macky Sall toɗɗade wonande koppareje rendo ngo jayde tribune arti hen jande direct news ɓe garti ko le chef de l'opposition Amadou Ba ɓe garti yiide wonande ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui hollitinoɓe ɗiɗo dumunnaji kala to banggue wonande makkugol makko tawtorede ko ete ko déclaration de politique générale mbo Ousmane Sonko ɓe garti e Amadou Ba jeddude ni ɗiɗo dumunnaji kala haalullaji kewɗi ɗi ganduɗa ene pawe e dow guuru makko ɓe garti yiide kanko Amadou Ba o yeddi ni on tourné nde ɓe mbiyata ngol tourné tawi ko pattam lamo mo jogorno wadde wertago leydi Sénégal
Sénégal ɓe kolliti ɗum ɗo kala de ko haalulaji ɗi gonɗani hani ni jande direct news arti e ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigi goni waɗoɓe dawrugol hande oɗo saaha itotoɓe nangue Amadou Ba ɓe garti ni wonande to banggue kanko Amadou Ba on déclaration de politique générale mo tawtoraka saabi ko goto ɓe ganduɗa ko kay tigi goni ɓattiɓe mo ɓe ganduɗa wona harɓe cellal jande direct news arti en kono ɓe garti e omo ganduɗa ko Serigne Mouhamadoul Muntaka kañum tigi tafi sete gam yindirde omo ganduɗa ko Lat Diop gonɗo e dumbirdu ndu. Jande les Échos ɓe garti ko une dame escroque sa mère et sa cousine goto e rewɓe ko kañum tigi ne wayno funti jinnaɗo mum kam e omo ganduɗa ko den ɗum ha heeɓe mum koppereje hani toon to association des impôts et des domaines sappo e tati millions e koppereje men franc CFA woni ko o heeɓi o waɗi ɗum e permis to banggue compte makko bancaire te noon o fontiriɓe ko to banggue wonande hajju toon to makka kono ɓe garti to banggue wonande ngaalu leydi o saaha noon to banggue koppereje keɓaɗe hen abbi koye temedde tati e capanɗe jeetati milliards e koppereje men franc CFA te noon koye rapport mo ITE jayinde enquête ɓe garti koye la police sauve ses terres ɓe kolliti wonande police leydi Sénégal to banggue wonande oɗo saaha caɗele teskaɗe koɓe mbiyata ko bradage foncière ɓe kolliti ni koɓe ballal police saabi hani to banggue wonande yoga e won nokku mo ganduɗa to bâtiment mo ganduɗa ko commissariat central yeyaka ɓe garti kadi ni hani e camp Sékou Mballo ɗum ɗo kadi koye ballal wonande caktirde de saabi ha ɗum wasi yeyede tawi noon jogo ko état mo laamu leydi Sénégal jogorno toti ɗum goto e chinois en jayinde le public ɓe garti koye Macky quitte le pouvoir après 12 ans de règne kanko Macky Sall to banggue rétrospective ɓe garti duuɓi sappo e ɗiɗi ko joɗi e nder leydi Sénégal ɓe garti e golle paydunde kono ni kadi garɗinde ayawo leydi Sénégal ɓe yiidi wonande golle ɗe o waɗi to banggue plan Sénégal émergent ha eɓɓoje ɗe ganduɗa hande oɗo saaha ko kay tigui garɗini leydi Sénégal golle makko patam lime to banggue darde makko e dunde Afrique wondema koninke daranade dunde Afrique hani e golle ɗe ganduɗa hande oɗo saaha omo golla ɗum to banggue wonande caggal leyɗele jayde le public arti ko e tigui tigui on gorko ndin kangue mairie Macky Sall jayde antenne quotidien ɓe garti koye goto e ɓisguji e leydi Sénégal najo on gorko mo ganduɗa ko kawruɗe la dialla toon to Séville e leydi Espagne ɗum noon ko caggal nde o yinno dogde policier en hawa naate e maayo saabi ne wayno o fittandu makko heddi wonande e gon maayo jayde l'observateur ɓe garti koye discours du 31 décembre kanko mawɗo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɓe kolliti hande oɗo saaha de ne wayno yiide jayde l'observateur Diomaye le baptême du feu hande oɗo saaha ko nden tigui wawata huccidde e rendo ngo haala makko noon oɗo saaha ko nden ɗon kadi o wawata dañji ha joni ballal kam e wonande hoolare ɓesguji leydi Sénégal faade makko kono kadi ko nguli ɗi ganduɗa ko kulaɗi ɗum ne kadi so tawi o lelnori ɗon to banggue haala makko ɗum ɗo kadi beele jogorani wadde batte to banggue wonande hakkude makko e ɓesguji ɗi to banggue wasde hoolare ɗum noon ko caggal balɗe nayyi tan déclaration de politique générale mbo Ousmane Sonko o gonɗinto on déclaration kan haala to banggue eɓɓoje ɗeɓe jogui fewde leydi Sénégal walla ala ɗum ɗon ne kadi ko hande ɗum laaɓata e ndew jogori ɓamde konngol tawi kadi ko gadanol e laamu makko hande o sanga waktuji nogas e yiide jayde l'observateur jayde Sud Quotidien ɓe garti ko rétrospective mo 2024 wadde ko yete ko morlade jiiri e hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi ɓe garti noon e caɗele kadi teskonoɗe hen ɓe garti ni e laamu Bassirou Diomaye Diakhar Faye mo ganduɗa ko jaltuɗo prison laami leydi Sénégal kono ɓe garti to banggue wonande jangde nde caɗele teskade hen ha saabi ko SYDEP oɗo saaha ni waɗi doggol to banggue caɗele ɗe ganduɗa hani yiiɗi safrenede e hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi ɓe garti to banggue cuuɗu cafrirɗe hani to banggue wonande ɓen ɓe ganduɗa ko sanda janggoɗi e duɗe jaaɓi hattirde towɗe ɗe jayde le quotidien ɓe garti koye rétrospective 2024 kanko horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye kebgol laamu makko e yiide le quotidien Faye dans le système jayde point actu ɓe garti ko hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi 2024 l'année de Pastef yiide jayde point actu omo ganduɗa ko kay tigui woni toɗɗonoɗo tawi koye ballal Ousmane Sonko ko kay tigui laami kanko horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mo duuɓi capanɗe nayyi e nayyi mo ganduɗa ummiɗo toon to suudu dumbirdu kay laami leydi ndi
gadunole tariha leydi Sénégal e yiɗi ni e ɗin sumgoji e nder temedere nde jottuɗa kala hen capanɗe joyi e nayyi piccal capanɗe jeeɗiɗi e jeetati e nder temedere kala ɓe keeɓi ɗum ɓe karti Ousmane Sonko mo duuɓi capanɗe joyi ndin kangemeri ndi ganduɗa ko mantididi ɓe kolliti kadi to koɗo banggue dawrugol o mo ganduɗa ni ko El Malick Ndiaye mo duuɓi capanɗe nayyi e ɗiɗi wonde mo ganduɗa ko toɗɗaɗo wonde président de l'Assemblée nationale du Sénégal Diande Point Actu arti koye ɗin kangemeji ɗi ganduɗa aɓuri tengtude Ousmane Sonko kangemeri fayodinde ndi ganduɗa ko teskani to banggue golle mum e dawrugol leydi Sénégal e yiide Diande Point Actu. Bandiraɓe yeɓoyankoɓe Yawo Pindi TV ko ɗum woni komin doɓinɗomon e kelle gadane roɓindo Diandeji e subaka hande o tawi ko roɓindo cakketidi e ndiɗo hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi min dokkon aadi alkamisa paaɗo tawi koye hitande hesere ujunaje ɗiɗi e nogas e joyyi ɗo e nden yo jaam Allah wone moon wona e amen on jarama.